Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko min Muhammad Alpha hewti ka réseaux sociaux ɗo fii en waawu ɓeydindirde e ɗi waqutuuji ɗi jogiɗen ɗo, tawata hara hiɗen obligé wonugol ka cuuɗi sabu nde nawnaare wi'eteende coronavirus wonde e saakaade e hakkunde leyɗe ɗen. Hiɗen tori ado en fuɗɗo darsu men on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala reenu en, reena kala julɗo, reena kala neɗɗanka neɗɗo nde nawnaare ɗo. Allah danda en bone nde nawnaare ɗo, waɗana en nde kafaratu zunub, haray yaafaneede. Musidɓe julɓe, kangal tongugol, haray hiɗen andi, hiɗen mari hiidugol ɗo ka jemma ɗo 22h30 fii fuɗɗagol ɗo deftere. E nder ɗi waqutuuji ɗi wonɗen ɗo ka cuuɗi, fii en waawu nafitorde o saa'i mo wonɗen ɗo, fii en waawu nafitorde o saa'i mo wonɗen ɗo, ko yowondiri e fii aduna, maa ko yowondiri e fii laahara, ko hawtutugol ɗi non ɓuri moƴƴude. Haray wano no mi fodirno on non, haray en fuɗɗoto nde deftere nde janngeten hannde, wi'eteende, haray ko nde ɗo deftere fuɗɗotoɗen janngude. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en doole lannugol nde deftere ɗo e 22h30, haray hiɗen mari ndi janngugol nde deftere ɗo. Haray no ko deftere suɓaande, wonaa waɗiraande ni tun. Sabu nde deftere ɗo ko ɗum nde yewtata, en yewtay jooni, haray min miɗo jogii nde ga ordinateur an ɗo, ko ɗo mi woni nde e janngude. Wonande ɓe jogaaki ɓen no waawi lan noddude, haray si tawi darsu on lanni, ma si tawi woni janngo, ma ɗe balɗe, nde on tigi faalaa wo, haray kono meɗen tori jaman wota ɓe noddu en ka wonɗen ɗo live fii heɓugol nde deftere ɗo. Miɗo jogii fichier mayre. Ça suffit seulement yo noddan ka Imo ma ka WhatsApp, haray na waawi on naɓande fichier mayre on. Haray min miɗo e acce haqqe. Ɗuma min miɗo jogii nde ka nder ordinateur an ɗo. Haray mi yaltoto on jooni ko honno nde innetee. Haray ko deftere lollunde anndaande wi'eteende Al Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. Wondema ko jaabawol yonayngol wonande on lanndiiɗo lekki yonayki. Haray nde deftere hino woodi, haray ko Ibnul Qayyim, ko ceernoojo men ne Ibnul Qayyim al Jawziya, ceernoojo lolluɗo anndaaɗo, jannguɗo e junngo Ibnu Taymiya. Haray wano no hiirten non, haray mi alaa e jowtinde, innen haala kan, naatanen darsu men o. Ko atti kon nde deftere nde wonɗen e hiide ɗo, ko bee ɗo en janngu deftere, annden ko honno nde heɓori. Ko honno nde heɓori. Haray nde deftere nde yi'oton ko goɗɗo ari ka ceernoojo on, lanndii wondema hilan mari nawnaare hulɓiniinde, lan mari nawnaare tiiɗunde, lan mari nawnaare wonde e an, mi etike haa mi ronku, yo nde iw e an, miɗo tori ma ya wallan, mi heɓa lekki mayre. Ceernoojo on jonni mo nde deftere ɗo, inni wondema ko windi ɗo kon, sa a jokki tun, nawnaare nden hoɓɓitoto e maaɗa. Eɗen anndi ɗen fewndi fii virus, inne wondema coronavirus. Haray nde deftere ɗo kañum kadi, sabu inne wondema coronavirus o no wolede fii muɗum, kono no woodi nawnaaje ɓurɗe tiiɗude coronavirus. Ko honɗum woni ɗum? Ko keeferankaaku e naafiqankaaku e woɗɗitagol diina Allah kan no hulɓini ɓuri virus corona. Wano no woniri non, ɗen kan cuuɗi, haray ɗen yamondiri nafitorgol ɗi waqutuuji men ɗo. Ko atti kon, haray deftere nden no jogii inɗe ɗiɗi. Sa faalama nde ɗaɓɓude ka internet ma a faalama nde soodude, ɗa waawi nde inna Adda wa Dawa, nawnaare e lekki mum. Nawnaare e lekki mum, deftere nden no lolliri nden ɗon innde. Ma hinde lolliri Al Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, jaabawol yonayngol wonande on lanndiiɗo lekki ñawndayki. Haray e wano no mi yeetori on non ka deftere ɗo, mi haray ka mi janngay nde ka ordinateur an. Haray nde e deftere en inni wondema ko goɗɗo ari lanndi Ibnul Qayyim, o ceernoojo ɗo. O ari o inni, "Miɗo mari nawnaare moolanaande. Miɗo mari nambara moolanaande." A wi'ay ma wondema o lanndiiɗo ɗo ko e huunde mawnunde, bakkaatu mawɗo woni ko o waɗi. Kono o ɓanginanaali ceernoojo on ko bakkaatu hombo. En yewtay ɗo jooni, si a janngi deftere nden haa nde lannoyi, a waaway anndude ko bakkaatu honɗum o faggitino haa o ari o lanndi o ceernoojo, wondema himo mari bakkaatu mawɗo, himo mari nambara moolanaaɗo, himo mari nawnaare moolanaande, takkiinde e makko, nde o so'i ka ɓandu makko, kono o ronku yo accutu mo. Jooni non o landi ceernoojo on, "Wallan mi heɓa lekki nde nawnaare ɗo." Ceernoojo on jaabii mo nde deftere ɗo. Jaka mi anndi nde deftere nde wonɗen hiide ɗo, ko jaabawol landal ngal ceernoojo on landaa. Goɗɗo ari landii mo wondema no mari nambara, no mari musiiba, no mari inne wondema ella, himo faalaa yo ceernoojo on ɗaɓɓa mo lekki. Ceernoojo on windi nde deftere ɗo fii lekki makko. Haray enen kadi eɗen tori Allah subhanahu wa taala, hiɗen jogii nawnaaje buy e meɗen, ɗen mari nawnaaje haasidankaaku, ɗen mari nawnaaje geddi, ɗen mari nawnaaje wedditagol e ko Allah yamiri kon, ɗen mari nawnaaje gufindiro, ɗen mari nawnaaje añindirgol, ɗen mari nawnaaje tawata hara enen tigiri ɓalli men ɗin, sabu nawnaaje ɗen nde no wowlee ka sariya, ko yen faamu wondema ko noone e nawnaaje ɗiɗi wowletee ka sariya meɗen, ko nawnaare yowondirnde e ɓandu ndun, ɗun ɗon ko docteur ɓe ɓen, jannguɓe médecine ɓen kipata fii muɗum, e nawnaare wondude e ruuhu ma on, ruuhu ma on, an ma on, haray nden nawnaare ɗon ko waawate ñawndude wo ko diina kan waawate ñawndude ɗun ɗon. Okkorgol ruuhu ma on no irte ni ɓalli ɗin no hatonjini e ñaamete, ruuhu ma on kadi ko non hatonjini ñaamete. Haray mi fuɗɗo ka deftere, ceernoojo on ɓe maaki, "Bismillahi rahmani rahim, wa bihi nasta'in." Haray ɗen wallitoro nde deftere ɗo. Mi jannga landal ngal, landal ngal tigiri, ngal ceernoojo on landal ngal, ceernoojo on no windi landal ngal ka nder deftere muɗum. Jooni non ado yo mi janngude ɗum ɗon, hiɗen haani faamude piiji tan. Ko atti kon, ko atti kon, si goɗɗum heɓii ma, naa mo kala yaata landoɗaa. O yi'i oo ɗoo, o nawnu nawnaare bakkaatu, ko bakkaatu o faggitii, ko bonereeji o faggitii, o fewni kisan ka ceernooɓe ɓen, yo ɓe yeeto ɓe lekki, ko honno ɓe ittirta, honno o gerdirta haa o ɓooroo on bakkaatu mo o faggitii. Si mi faalaama kadi ɗoo, si ɓanndandu mi ñawi, yo Allah dandu ma goɗɗo ñawi, haray a haanaa lanndaade hay e gooto si wonaa docteur ɓe jannguɓe fii ñawndiigu ɓen, ko ɓen haanoyɗaa lanndoyaade. Si ko fii kadi darnugol, si ko fii darnugol suudu, maa ko nandi e muɗum, ko jannguɓe fii ganndal darnugol ɓen, ko ɗum ingénieur ɓe ɓen, ko ɓen yaata lanndoɗaa fii ɗin piiji. Si tawi kadi ko faalaɗaa lanndaade ko fii no piihun aawirtee, maa leggal mi aaway ɗoo moƴƴata, ɗum non kadi ko jannguɓe ganndal agronomie ɓen, fii ko wi'etee puɗi e aawugol puɗi e ko nandi e muɗum, ko ɓen haanɗaa lanndoyaade. Si tawi kadi woni ko ko hatonjini, innen mas'ala yowondirɗo e fii politique, ɗum kadi ko politicien ɓe ɓen yaata lanndoɗaa. Haray ko ɗum faalaɗen faamude ɗoo, diina men kadi wondi e pinal. Diina men kan no wondi e pinal. Haray min si ko ɗum ɗoo, oo ɗoo branche mi janngi, mi haanaa yawgol jaaboyo branche mo mi anndaa fii muɗum. Si ko oo ɗoo faculté mi janngi fii mum, mi haanaa wowlugol oo too faculté ko wonandema ko mi anndaa fii mum. Jooni non haray si en ndaari alhaali men on hannde, musiɓɓe julɓe, kon to fewndiɗen. Alhaali men on sa nawni, kaka docteur ɓe ɓen fewnata. Sa faalaama darnude, kaka ingénieur ɓe ɓen, ingénieur de bâtiment yaata. Sa faalaama yeeyigol maa ko nandi e muɗum, si tawi woni bee lanndoyɗaa, ko kippuɓe fii commerce on lanndoytoɗaa. Kono si en ndaari fii ka diina kan, mo kala hoccay, hoccoto cikko nder ton. Fii diina kan, si goɗɗum yanii ɗoo, hay gooto innataa may lanndoɗen diina kan, ko honɗum ka wi'i, maa jannguɓe diina ɓen, ko honɗum diina kan wi'i. Haray mo kala jonnay opinion mum on, inna ko démocratie, mo kala jonna haqqille mum ɗen. No teddinirɗen ni ɗiya facteur ji fow, ko non kadi haanirɗen teddinde diina Allah kan. Haray Allah subhanahu wa ta'ala, Alqur'aana mo jippi non e sunna mo jippini on, haray hay e fuy a waɗata ka hoore leydi ɗoo, si wonaa deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo on no yewti fii nden huunde, woni a anndi, woni an anndaali. Mi jannga lanndal ngal o lanndii ceernoojo on, en inni aranun ko nafitorten go'o go'o banni o o lanndinoo ngal lanndal ɗoo e ceernoojo on. Sabu so araano o lanndii ceernoojo on, ndee deftere ɗoo heɓotanooko. Ndee deftere ɗoo heɓotanooko, ko holli en wondema si goɗɗo lanndoyke annduɓe ɓen, nafoore yaltay e nder jaabawol ngol, e nder réponse mo yaata o jaabo on. Hara jaka mi anndi lanndagol ngol no hitti, kono non ko si tawi woni lanndiiɗo on ko annduɓe ɓen o yehi o lanndii. Si tawi woni lanndiiɗo on yehi lanndike ɓe anndaa, haray nafoore arata e muɗum, sabu ko majjere ɓurata ɗuuɗude e muɗum. Toɓɓere aranere nde faameten nden ɗo en fuɗɗo deftere nden, ko anndugol wondema o arɗo lanndiiɗo, hari hi ko e hoore laaɓal o lanndori. Ko ɗum waɗi o fewni, o yehi ka ceernoojo on, o inni, "Miɗo jogii bakkaatu, miɗo mari nambara, miɗo mari ellaaji." Haray non ellaaji ɗin no ɗuuɗi. Hannde no woodi jarriboraaɓe innen wondema anngal juulugol. No woodi jarriboraaɓe e yo Allah pottindi e mum e zina. No woodi jarriboraaɓe e wujjugol. No woodi jarriboraaɓe e fenugol. No woodi jarriboraaɓe e waddindirgol. No woodi jarriboraaɓe e jattugol. No woodi jarriboraaɓe moodi piiji buy e wata lintude. Oɗo kadi ko sifa ɗen nawnaaje o jogino, o gorko arɗo lanndi ceernoojo on ɗo, o lanndi ceernoojo on, ceernoojo on jaabii mo. Tawi lanndiiɗo on ko yo hoore laaɓal o lanndori, jaabawol ngol kadi ceernoojo on jaabii e hoore laaɓal, naa e hoore yiingo, naa e hoore manti. Ko ɗum waɗi nde deftere ɗo heɓii duuɓi teemeɗɗe gila nde winnda, kono o yii lanndal ngal e janngel ngal ɗo jooni. Lanndal ngal ɓay tun woni lanndiiɗo on ko e hoore laaɓal o lanndori, jaabiiɗo on ko e hoore laaɓal o jaabori, nafoore yalti e muɗum. Nde deftere ɗo rimi e hakkunde lanndiiɗo on e jaabiiɗo on. En inni wondema lanndiiɗo on banni mo lanndino, deftere nden heɓike. Ɗiɗi ɗiɗi kadi, ɗum kadi ko ɗum faala ɗen e yewtude fii nde deftere wiyeteende ɗo Adda'u wa Dawa, aw deftere nden kadi no inne Addawa'u Shafi liman sa'ala an Addawa'u Shafi liman arada bid dawa'i shafi. Ko non woniri kadi innuɗen go'o go'o, haray nafoore heɓike. Ɗiɗi ɗiɗi, ko honɗum faalaɗen ɗum annaade? Ɗiɗi ɗiɗi, ko faalaɗen kadi hewtinde ɗo, ko kala jogiiɗo annde, maa ko yowondiri e fii bakkatuuji, maa ko nandi e muɗum, maa ko yowondiri e cellal, maa ko yowondiri e ɗin ɗon piiji, on tigi no haani yawde lanndo annduɓe ɓen. Allah daali, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Yahe lanndo ɗon annduɓe ɓen si on annda. Ɗo non si en inni annduɓe ɓen, ko ye yanñu halfere nden. Faandaaka ɗo tun annduɓe diina kamɓen. Si tawi woni ko yowondir ɗum e ñawndiigu, yaha lanndoɗaa jannguɓe fii ñawndiigu ɓen, hannde kadi ɓe diina ɓen yeeto ma si yaarii non ko nii yaarete. Si tawi ko fii darnugol, si tawi ko fii ganndal puɗi, kala ko wiyetee gannde ɗen, ka bee no mari inne wondema laawol muɗum ko ya lanndo on baŋŋe ɗon, jannguɓe fii on baŋŋe ɗon ɓen. Diina men kan ko ɗum yamiri en. Tati tati, ko honɗum faalaɗen wowlude e o lanndiiɗo ɗo? O lanndiiɗo ɗo ko faalaaɗo hiltagol e sawaaba. O lanndiiɗo ɗo o taƴaaki yurmeende Allah nden. Sabu si tawi o taƴiino yurmeende Allah nden, o arataano o lanndo ceernoojo on, "Miɗo waɗude ko boni ɗum ɗo e ɗum ɗo, fii hilan faala wondema heɓugol tuububuyee muɗum." Haray enen kadi ko nu a torondirɗen. Allah a ñaa en, kala ko bonnuɗaa, Allah yaafoto ma. Haray ko ɗa haani lanndaade jannguɓe ɓen, jannguɓe ɓen holle laawi ɗi rewata fii yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ma bakkaatu on. E kadi an tun sa jooɗike a torike Allah subhanahu wa ta'ala, a inni a wattata ko jokkunoɗaa ko boni kon, Allah subhanahu wa ta'ala yaafoto ma si tawi woni a laɓɓini anniye on. Jooni hooten ka deftere, mi jannga lanndan ngal lanndiiɗo on lanndii ceernoojo on, ceernoojo on winndi nde deftere ɗo. Ɗuma ceernoojo on winndi lanndal ngal, jannga lanndal ngal fow. Ma taqulu sadatul ulama, a'immatu dini radiyallahu anhum ajma'in, fi rajulin ubtuliya bi baliyatin wa alima annaha in istamarrat bihi afsadat dunyahu wa akhiratahu. Wa qad ijtahada fi daf'iha an nafsihi bi kulli tariq. Fama yazdadu illa tawaqqudan wa shidda. Fama al-hilatu fi daf'iha? Wa ma at-tariqu ila kashfiha? Fa rahima Allahu man a'ana mubtalan. Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Aftuna ma'jurin rahimakumullahu ta'ala. Ceerno Jon windani en landal gorko arɗo landi on haa nde deftere ɗo heɓi. Mi janngana on ko honɗum o ari o landi Ceerno Jon. O inni, "Ma taqulu sadatul ulama." Ko onon yo hooreeɓe ceernooɓe, ko onon yo ceernooɓe kummaluuɓe. A'immatu din, hooreeɓe diina kan. Radiyallahu anhum, yo Allah weltan on ajma'ina on fop. Ɗo kadi ko needi no landorte non, en andi wondema arnoɗo landi ngal landal ceernojo on, hari ko neɗɗo kadi faamuɗo, neɗɗo finuɗo, neɗɗo anduɗo ko honno landorte. O inni ko onon yo ceernoɓe kummaluɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala weltana on e on fou. Ko honɗum woni jaabawol moɗon fi rajulin e fiyake gorko, ubtuliya o jarriborama bi baliyati nambara molanaɗo. O jarriborama on nun nambara molanaɗo. Wa alima annaha in istamarrat bihi. O felliti wondema si tawi tu woni nde nawnare o nambara ɗo duumike e makko, afsadat dunyahu wa akhirata. Haray bonnay gurdam makko adunayanke wangal, bonnay mo kadi gurdam lahara ɗam. En andi ɗo ala landal ngal landiɗo on ko yo hoore muusendi o landori. E hoore faaleede tuubuguye o landori. O landora fii piégugol ceernojo on. Sabu hannde hiɗen mari landotoɓe fii testugol si sonna, si tawi woni ceernojo no jangi ka janga, ma testugol si tawi woni réponse on ko oɗo jaabi kon e oɗa si tawi woni ko gootum, oɗo non koye hoore laaɓal o landori ceernojo on, o inni wondema ko onon yo ceernoɓe kummaluɓe. Yo Allah weltano on, ko honɗum woni fiyaake gorko on waɗowo bakkatuuji mawnuɗi wonduɗe e geddi moolanaɗi, tawata ɗin geddi ɗon himo felliti si ɗi duumike e makko tun, ɗi wonay sabu o halko aduna e lahara. Ndaren kadi, ko honɗum o ɓeydi ka landal makko, o inni, "Wa qad ijtahada fi daf'iha an nafsihi bi kulli tariq." O inni wondema mi wakkilike fii ittugol on nambara e hoore an, mi rewi e laawi ɗin fow kono mi ronku. Jaka mi andi kadi, hiɗa haani furnugol effort mo jogiɗa on. Kala ko heɓuma, hiɗa haani, si tawi woni lan waɗude ɗo ko boni, ma lan miijaade ko boni, ma mi hiɗa yawgol ka moƴƴi ɗon, ma mi hiɗa wallugol ko moƴƴi, ma mi hiɗa jokkondirgol e moƴƴuɓe, hilan duwa wakkilagol fii ndin tuundi ɗon, on nambara ɗon yo iw e an, mi wonta neɗɗo moƴƴo. Ko ɗum o landiɗo ɗo o inni ceernojo on, haray mi heɓi nambara molanaɗo, kono mi etike ha duñugol on nambara e an, kono mi ronku, mi rewi laawi ɗin fow. Famazdada, aw famazdadu illa tawaqqudan wa shidda. O inni wo wondema kono nambara on, accali si wona no ɓeyda tun huɓɓugol, no ɓeyda tun sattugol. Seke nambara on no ɓeydo tun, no ɓeydo, no ɓeydo tun ɓeydo. Mi etike e laawi ɗin fow, mi ronku. Famal hilatu fi dafiha. O inni haray ko honɗum woni non joni laawi, ko honto woni ƴoyre nde mi rewata haa mi duña on nambara e hoore am. Wa ma tariqu ila kashfiha, ko honto woni laawol fii weeɓutugol on nambara yanɗo ɗon e hoore am. Jon non, ndaren ɓay o gayni weeɓutude landal ngal e jungo ceerno jon, o inni, "Fa rahimallahu man a'ana mubtalan." Yo Allah yurme kala on walluɗo jarribaɗo. Sabu kanko o ɗetti hoore makko ko jarribaɗo. Enen kadi ko en jarribaɓe. No woodi ɓe juulata, ɗum ko jarrabuye non. No woodi ɓe tawayɓe kaka Allah hiɗa yarlaaki tum, ɓe yaata. Ko ton ɓe weltoto. No woodi woɓɓe si ɓe jantaki musique, hara ngurdam maɓɓe ɗan no manki. No woodi woɓɓe kala ka Alqur'ana jangete, ma makuji nulaɗo jangete, ma ka fi Allah wowlete, ma ka dokke fi Allah wowlete, haray ɓernde maɓɓe nden hiɓe ɓitti. Ɗum ko nawnare non, ɗum ko nambara non. Haray non o ari o inni wondema haray yo Allah yurme kala on neɗɗo wallitiɗo jarribaɗo jogiɗo sifa ɗi nambaraji ɗon. Hatta kadi arɗo landi ceernojo on o ɓeydi, o inni, "Wallahu fi auni al-abdi", Allah no e ballal, Allah no e ballal jiyangel, "ma kana al-abdu fi auni akhihi", fote jiyangel ngel no dari no wallitade musidɗo mum. O yi ɗo landi ɗon kadi mo andintinde ceernojo on, wondema wallitolan ittugol on nambara yanɗo ɗo e hoore an, sabu yo Allah yurme kala wallitiɗo goɗɗo itto nambara e hoore makko, o inni kadi Allah wallay kala walluɗo jiyangel makko. On tuma ɓay o gayni landade ceerno jon fou, ceerno jon ko Ibnul Qayyim rahimahullah o innete, O inni aftuna. Haray sifane men, jaabe men, andine men, ma'jurina, hara e hoore ko andinton men kon, hara hiɗon sifori heɓugol baraji, hiɗon mari baraji. Rahimakumullahu ta'ala, yo Allah towɗo on yurme on, wallite men, men yalta e ɗi nambaraji. Mo yiɗo landiɗo on, hay sa jangi tun landal ngal, a anday landiɗo on, o landaki fi landagol tun, ko muusendi o wonduno e muɗum, haray ko ɗum o ari o landi o ceernojo, ko sabu ngal landal ɗon ɓay woni ko hoore soobe o landori ngal, e hoore laaɓal o landori, ko sabu o ngal landal ɗo ceernojo on windi nde deftere ɗo. Hande hay si na woni ko sabu makko nde deftere ɗo heɓori, hande kadi ndaren ɗo anniye moƴƴo ko moƴƴi kon. Hande sen jangi nde deftere ɗo, kanko landinoɗo ha nde deftere heɓi on, himo mari baraji. Sabu so landanoki nde deftere heɓotanoko. Jon non, ceernojo on non inni hon ɗum, o weeɓitani ceernojo on nambara mo jogi on, masibo mo jogi on. Jange. Mi janga bindol ngol ka Arabu, mi firtana ngol ka Pular. فأجاب الشيخ الإمام العالم شيخ الإسلام مفتي المسلمين شمس الدين أبو عبد الله بن أبي بكر أيوب إمام المدرسة الزوجية رحمه الله تعالى. O inni ceernojo, hoorejo, gando, kummalujo ka diina, jaabotoɗo julɓe ɓen, wi'eteɗo Shamsuddin Abu Abdillahi ibnu Abi Bakrin Ayyub, imamu madrasati zawjiya. Haray himo jeyano e hooreje ngal duɗal wi'etengal Azawjiya wonno ngal Dimashq. Haray mi wonɗo e yewtude ɗo, mi yehi ha mi hi'i ngal duɗal ɗo ko honto ngal wonuno ɗuma Dimashq. Rahimahullah. Jonno ceernojo no jaabade mo. O yiɗo o landike nambara mo jogi on, ceernojo no jaabade mo. Ceernojo on jaaborimo honnum. Ceernojo on maaki, "Li kulli da'in dawa. Li kulli da'in dawa." Ceernojo on inni, haray nawnare wo nawnaje ɗen fop no mari lekki. Ndaren ɗo kadi si goɗɗo ari landike ma, jaabotoɗo on no haani jaaborade, no moƴƴiri ɓuttina ɓernde landi ɗon. Ceernojo on innani, "Jaka ɗa mari nambara molanaɗo, Allah yafantako ma. An e ngi nambara yi ma ngi jogiɗa, ɗi bakkatuji ma ɗi jogiɗa." Ina ɗum o inni. O inni, "Li kulli da'in dawa." Nawnaje ɗen fop hino mari lekki. O yiɗo landiɗo on, o heɓi feccere ɓuuɓo ɓernde. Ɓernde makko nde ndeeƴi. Par ce que ka goɗɗo, ka arɗa e innuɗa docteur wo, "Miɗo nawni ɗum ɗo, ɗum ɗo no muusanmi, ɗum ɗo no muusanmi, ɓaawo no muusanmi, mi ala ɗanade," yetoɗama ɗon ha, o inna no fewndo ɗo ni ko période muɗum, haray ko feƴƴay ɗum ko e nder balɗe tati haray an andikki. On ɗon hino serti e innamo, "Ko ɗum nawnuɗa, buy ma yi sifa nde nawnare." O yi, ceernojo on, ɓay o gayni sifaade few, nambara mo jogi on, bakkatuji ɗi woni e faggitade ɗen, ɓernde makko nden korni, o yiɗa ko moƴƴi, o yiɗa moƴƴuɓe, o yiɗa jokkondirgol e moƴƴuɓe, o yiɗa ka, ko moƴƴi ka wolete. Ceernojo on jaabimo, "Li kulli da'in dawa." Haray nawnaje ɗen fop hino mari ko wiyete lekki. Ndaren non, ceernojo on ɓe maaki, "Alhamdulillah, mi yetti Allah." Ɗo kadi, ceernojo on o jebbilike. Ceernojo on innali, "Min miɗo wawma jaabade, miɗo joganima lekki." Ko atti kon, ceernojo on d'abord hamdini, o inni, "Alhamdulillah, mi yetti Allah." Haray silan, ko nun ngol bindol ɗo ngo sifi, haray silan jaabade ma ɗo ko landiɗa kon, na e doole an. Ko e Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko jogi yurmende, ko kanko andinimmi ko, ko mi andi ɗo, miɗo andinde on. Mi yettimo. Ceernojo on kadi, o inni, "Amma ba'du," si ɗum ɗon feƴƴi, e hoore landal ko landiɗa kon, o inni, "Mi jangante ɗo hadisaji tati. Ɗi hadisaji ɗo sa wawi ɗi jogitade, ara heɓi lekki maaki." O inni, "Mi jangante ɗo jelu, hadisaji tati ɗi nulaɗo maaki. Sa jogitike ɗi hadisaji ɗo, nde nawnare nde wonɗa e sifade e maɗa, haray a ndikki." Jon non haray musidɓe, enen wonɓe moɓodirde ɗo ɓen fewndo ni ka réseaux sociaux ɗo marduma. Hina en wondema laaɓuɓe poyi. Hina en wonaɓe faljata. Allah ko inni wondema si en waɗatano bakkatuji, o mulayno en, o adda waɗa ɓe bakkatuji, ɓe waɗa bakkatu, ɓe tubana mo, o jaɓa. Allah aña faljowo. Allah ko añi ko faljowo ma ɗum waɗowo bakkatu salotoragol mo yaafuye. Ko non Allah subhanahu wa ta'ala woni hiɗa. Ndaaren hadiisa arano mo Ceernoojo on jaabori, o arɗo lanndii haa nde deftere ɗo heɓi. O inni, wa fi sahihi Muslim, no, amma ba'd, faqad thabata fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qal, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa'a. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Ceernoojo on inni, arɗo mi jonne lekki maa kin. Sabu nde nawnaare nde nawnuɗaa ɗo wonaa nawnaare ko paracétamol waawi ñawndude. Wonaa nawnaare ko pikiirwal waawi ñawndude. Wonaa nawnaare tawaynde ka hôpital yaata ñawnduɗaa. Sabu nde nawnaare ɗo wonaa ɓanndu ndun nawni, ko wonkii kin ruuhu on tuuni, ko ruuhu on wuddi, ko ruuhu on woni jaɓaali ɗoftagol. No yirte ni, sa yehi ka laptan, ɓen non ko honɗum ɓe ñawndete? Ko ɓanndu maa ndun, ko ɓanndu ndun ɓe ñawndata. Awa haray non Ceernoojo on no jonnude mo ɗo lekki ñawndayki ruuhu makko on. Ceernoojo on fuɗɗori hadiisa no ka Sahih Bukhari, ka Seydina Abi Hurayra filli, Nulaaɗo wo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ma anzala Allahu da'an, Alla jippinaali nawnaare, illa anzala lahu shifa, si wonaa o jippindini e nden nawnaare ɗon lekki mayre. Haray fewndo ni, sabu en inni wondema ko suɓande nde deftere ɗo, naa fii en yawtun ɗumanni ɗen, ko sabu ko deftere yaadude e o saa'i mo wonɗen e ɗumanni. Fewndo ɗo ni en fof hiɗen wuurude coronavirus, coronavirus, ɗuma, haray ko inneten wondema lekki mayre, inchallah, heɓoto, sabu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe yewtata fenaande, ɓe yewtata mbeleeɗe. Ko ɓe maaki, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa. Allahu subhanahu wa ta'ala jippinaali nawnaare si wonaa o jippindini ma o jippini kadi lekki mayre. O jippini kadi on ɗum lekki mayre. Inchallah, hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo lekki kin heɓo ko ɓuri e yaawude, yalten e o situation mo wonɗen e muɗum ɗo. Aray non goɗɗo no waawi landaade ko fii on ɗum Allah subhanahu wa ta'ala jippinirta nawnaaje maa ko nandi e muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o jarriboto yimɓe ɓen. Wala nabluwannakum. Haray Allah subhanahu wa ta'ala jarriboto yimɓe ɓen bi sharri wal khayri, ko boni wo, ko moƴƴi wo. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, ɗiɗi kañum kadi, haray la mu'aqqiba li hukmi. Goɗɗo iwtirta ɓaawo ñaawoore makko nden. Yaf'alu ma yasha'u, o waɗay ko faala, wa yaf'alu ma yuridu kadi, o waɗay kañum kadi ko faala e ko muuyi. Goɗɗo lannditotooɗo ɗo mo alaa. Piiji ɗin fof no mari hikma. Piiji goo hino woodi, hiɗen anndi hikma muɗum, piiji goo no woodi, nufawwidu amrana ila Allah subhanahu wa ta'ala. En inni wondema aranun ɗum, Ceernoojo on ɓuttini mo ɓernde. Ko ɗum woni ɓuttingol mo ɓernde? Ɓay o inni, miɗo nawni, miɗo jogii o nambara ɗo. Ceernoojo on inni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki ka Sahihul Bukhari, wondema kala nawnaare nde heɓuɗon, hinde wooda, annde lekki mayre kadi Allah, si Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi lekki mayre. Ɗum ɗon ko fii honɗum Ceernoojo on attori o Sahih Bukhari ɗo, o hadis ɗo, naa fii o hunjini tun o addi, no mari faandoore. Ko yeetagol oya, haray nde nawnaare nde nawnuɗaa ɗo, taa maapo lekki mayre no woodi. No hiirɗaa ni, an tigiri a so'i, ɗa wondi e nawnaare nden, awa so'u kadi wondema ɗa jogii lekki mayre, sabu nawnaare nde Allah jippini wo, o jippinay kadi lekki mayre. Oɗo hadis, o Ceernoojo on attorani mo. Hadisa ɗimma on, wa fi sahihi Muslimin an hadithi Jabir ibn Abdillahi qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li kulli da'in dawa, fa idha asaba dawa'u da'i bara'a bi idhnillah. Oɗo hadis kadi no ka sahihi Muslim, ko Seydina Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu filli oɗo hadis. Ɓe maaki wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, li kulli da'in dawa, nawnaare bee no mari lekki. Fa idha asaba dawa'u da, si lekki kin heɓi nawnaare nden, bi maana lekki kin sa ɗettiki tun tawa ko a hiɗa nawni, bara'a, haray on tigi ndikki, haray o ndikki, bi idhnillahi, kono ko e duŋay Allah. Ko honɗum oɗo hadis faandi? Ko faandi enen julɓe ɓen hiɗen hooli. Hay si kii lekki ɗo innen wondema hiki ñawnda, kono ko Allah woni e ndikkinde lekki kin wona sabu. Ko ɗum ɗo woni aqidati innen wondema finde men nden. Lekki tun, si Allah muuya, ñawndata. Fii honɗum? Sabu nawnuɓe buy ñawndoray lekki, ɓe ndikka, goɗɗo kañum ñawndora le même lekki hatta o maaya. Holli wondema lekki kin ko yen ɗettuki, hooloroɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, Lekki kin ko sabu, kono ndikkinoowo on e nawninoowo on ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo Allah subhanahu wa ta'ala duumin cellal e meɗen, duumina in nemaji makko ɗin e hoore meɗen, sellina en, sellinana en. Haray yeru kadi mawɓe men feƴƴinɓe ɓen fof, Allah subhanahu wa ta'ala yaafo. En jangiɗo hadisa ɗimmo on. Hadisa tammo on ko hombo ceernojo on addani en ɗo. Wa fi musnadi imami Ahmada min hadithi Usamata bna Sharik ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qal. No ka deftere, no ka inne waddema, musnad Imam Ahmad, ɓe filli wondema o sahabajo maketeɗo ɗo Usamata bna Sharik. Wondema ɓe fillike wondema nunaɗo sallallahu alayhi wa sallam maki, "Inna Allaha," tabitino Allah, "lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa." Allah jippinali nawnare si wona o jippina kadi lekki mayre. "Alimahu man alima," andi non ɗum on anduɗo. "Wa jahilahu man jahila," majji kadi nden hunde ɗon e on majjuɗo nde. Ko ɗum ngol bindol ɗo ngol firti. Allah ko jippini nawnare wo, nawnare wo, nawnare nde hiɗon ka hoore leydi ɗo. Ande lekki mayre hino woodi. Ko imma anda lekki kin, ma ronka andude. Kono lekki kin haray no woodi. Ko ɗum waɗi kala ko yani ɗo, ɓe hawtitay, ɓe naɓa ka, ɓe waɗa recherche, ɓe naɓa ka laboratoire ji, ɓe liña ɗaɓɓitugol lekki kin, sabu lekki kin no wooda. Hande kadi noon lekki kin no wooda, ko yen waɗu recherche fii ɗaɓɓitugol. Jaka mi andi Allah subhanahu wa ta'ala no accani haqqille ɗen kadi kadi golla. Allah subhanahu wa ta'ala no teddini haqqille. Allah subhanahu wa ta'ala no mawnini fii haqqille. Ko ɗum waɗi piiji buy o windali ka sariya makko, o accani ɗum ɗon haqqillaji ɗin, ka haqqillaji ɗin fubbo fii ɗaɓɓitugol ñaawoje goo. Allah subhanahu wa ta'ala ka nder Alqur'ana makko e ka sunna makko, piiji buy ɓurɗi ɗuɗude ɗin fop, o fensitali ɗi, o ɓaƴƴin ɗi, o accani haqqillaji ɗin ka ara golla fii yaltingol ɗin ɗen ñaawoje ɗon. Ko ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri noon. Himo wawno jippinde Alqur'anare nden, hara Alqur'anare nden fensitayno piiji ɗin fof. Kono Alqur'ana on heewa fensutude, Alqur'ana on ɓaƴƴinay tun piiji ɗin. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala waɗa ɓaƴƴinay woni piiji ɗin, accana génération ji ɗin, hara o jamanu ɗo si ɓeɗo ari miijitorike ni, yaltini ko fanda ka bindol kon. E duuɓi 100, 200 woɓɓe aroyay faama, faamu ko ɓeeɗa faamano ka nder bindol nder ton. Holli wondema ɓaƴƴingol piiji ɗin kadi no mari hikma mo Allah subhanahu wa ta'ala fandi ko fii toujours ko yo taw hara yimɓe ɓen heɓali ɓittende ka nder bindi. En hiiɗo wondema haray Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki kala nawnare nde hiiɗon nde ka leydi ga, ande lekki mayre hino woodi. Ɗo waawi non andude lekki mayre ko honto woni, ɗo waawi ronkude andude. Jooni haray ngol bindol ɗo ko honɗum ngol faandi, ko huunde hulɓiniinde. Sabu ɗo ko faala en yeetaade, goɗɗo haana naatugol e huunde nde o annda fii muɗum. Piide misal, si tawi woni Allah subhanahu wa ta'ala jippini nawnaare, o jippini lekki mayre. Jooni noon lekki kin ko honno anndirta ko ɗum ɗo ñawndata? Ɗum ɗo ko gandal. Honno anndirta wondema nde nawnaare ɗo ko ki lekki ɗo ñawndata nde nawnaare ɗo? Ko gandal, ko be jannga médecine. Jooni noon min mo janngaali médecine, mi haana ukkugol karawo an, mi haana ukkugol hunduko an e ɗin mas'alaaji. Sabu honno? Mi annda. Mi annda nden huunde. Si tawi kadi woni innen affaire darnugol, ma affaire innen lotisugol. Si tawi woni mi jannga ngal gandal, en anndi kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi ga, hara himo waɗani sariyaaje muɗum, himo waɗani gande muɗum. Jooni noon haray ɗen yamira mo kala yo teddin gandal ka janngani ɗon. Gandal ko janngani ɗon. Kono wani ɗum ɗon, si wonaa ɗum a majjina yimɓe ɓen. Surtout no hannde jamanu ka fewndiɗen ɗo, ko yowondiri fii diina kon. A yi'ay goɗɗo mo annda hay fus, no jaabo lande diina, no jaabo lande médecine, no jaabo golle ko ingénieur ɓe haani jaabaade, no jaabo, inne nga wondema, jaabullaaji ko tawata hara ma anzalallahu biha min sultan, hara o alana gandal fii mum fewu. Nulaaɗo noon ma, haray ko ɗum ɗon haani accude. Sinaa mi politicien jo, mi duwaaka naatude e fii politique, mi waɗa vidéo ji fii politique, mi saaka, hara mi jannga fii politique, mi annda règle ji politique, mi annda parce que politique ko yiyeten politique ɗo ko gandal. Hina hawtagol tun hocco cikko saakita piiji. Ko ɗuma gandal, ko yowondiri e fii social, ko yowondiri fii économie, ko yowondiri e fii science ji ɗi fewndiri, moral. Ɗin ɗon piiji fof ko gande. Kala gandal ngal mi andi wondema mi janga fii maggal, mi anda fii maggal, mi haana wowlugol fii maggal, sabu si mi wowli fii maggal, mi majjinay. Ndaren, ndaren ko piiji jelu himɓe ɓen majjinira sabu gooto wowla huunde, no woodi accutuɓe horugol ma juulugol, sabu honɗum ennugol wondema ɓe yetanoma, kamɓe ɓe juulima, kamɓe ɓe ɗuma ɓe horananoma. Haray ɗin ɗon piiji fof ko honɗum ɗen haani mawningol ko wiyete kon gande ɗen. Ko innete kon innen at-takhasusat. Mo kala no haani respectude ka oya faculté, ka oya jangiri ɗon. Si ko fii diina mi jangi, fii diina mi jangi, lan waawi jaabaade gande diina. Lan waawi jaabaade gande diina. Kono si tawi woni landal ari, tawi landal ngal no yowondiri e médecine, fii ñawndigu. Haray koye mi jogito ɗengal an ngal haa médecin ɓe ɓen waɗa recherche on timmatis. Ɓe addanan mi kaydiji ɗin, ɓe hollan mi, mi janguɗo diina on, haray ɗum ɗo ko ni médecine on woniri e gerdirde. Haa ɓe faaminan mi médecine on ko honno woni e yaarude fes, ko à base de ɗum ɗon mi wawata andude sino dagi ka dagaki. Haray ko ɗum woni e yewtirde ɗum. Hande hiɗen mari himɓe buy, darotoɓe ina ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi, ɗum ɗo no ɗumanni, yewtida e maɓɓe. Tawa honɗum ko innete e kon gandal diina, hay fus ɓe anda fi mum. Sa addi deftere masande, ɓe wata jangude. Kono hara honɗum affaire masalaji diina, ko yowondiri e diina, ɓe yana e mum, ɓe tacca. Ko non woniri kadi, en yi'ay yimɓe kadi, arayɓe ɗo, surtout ka radioji, ma innen ka meɗen. Ɓe daro ɓe inna kamɓe, hiɓe wawi moccude ɗum ɗo, hiɓe wawi moccude muusu reedu, hiɓe wawi moccude ɗum ɗo e ɗum ɗo, hiɓe wawi yarnude ma kinasi ɗo, hiɓe wawi haɓɓande ma ndu talkuru ɗo, ɗum ɗo, ɓuttinane. Musidɓe julɓe, hande ɗen wuuri e 21e siècle. Wota en jaɓu goɗɗo ara fijira haqqille men ɗen. Wota en jaɓu yimɓe ɓen ara fijira haqqille men ɗen. Wota en jaɓu argol haa leyɗe Porto ɗo. Hiya ɗi piiji ɗi wonɗen hiide ɗo. Yalten hi en piiji ɗin, tawata hara goɗɗo kujunay en, yahay haa ngasa oyna haɓɓu ndu talkuru ɗo, ma looto kinasi ɗo, ma yawka ɗatte cele, ma jogongal kaabawol ɗo, ɗum huntante haaju, ma goɗɗo no ñoƴƴinma, ma goɗɗo no ƴawnuma, ma goɗɗo no ɗuma. En feƴƴino ɗon, jama on duwaka hodeede. Jama on duwaka hodeede. Jama on duwa teddinde ɗe haqqille ɗe Allah subhanahu wa ta'ala neminanma. Ko ɗum waɗi ko addi en sifo ɗum ɗo, kaka nulaaɗo maaki ɗon wondema piiji ɗin fof Allah no jippini lekki mum kin. Ko son andi ma son andal. Jonno ko mbo andata, ko rewɗo e gandal mum ngal haa ngal gandal ngal o andi ɗon ngal wona sabu o anda. Kono min mo ala ngal gandal ɗon, haray mi haana ukkitaade ton. Jonno janguɗo diina kañum ko woni rôle muɗum. Ɓay haray, ko ɗum ɗon mi ɓurata yanjude fi muɗum, sabu ko ɗon mi ɓuri andirde. Si landal ari ko yowondiri e médecine, janguɗo diina on, o habboto ha médecin jo on gayna ndaarude piiji ɗin fof, windana mo fop rapport ji ɗin fof, ko à base des rapports médecin jo on o wawata jaabade sino dagi ka dagaki. Anda sen faami. Landal yowondirngal e fii aawugol, ma fii yeeyugol, ma fii ko nandi e muɗum, ko tuma ɓen ɗon kadi waɗi rapport mum o wo, o addananmi si mi wawa jaabade. Tentini non ko inete kon mustajiddatil hayat, bi mana mas'alaji goo ko kesi, hara ɗi wodanoka. Hara e non piiji goo hino woodi, hara hadisa mum, ama aya muɗum no woli laaɓi. Pos ɗum ɗon ceernojo no wawi jaabade. Kono piiji ko tawata kon hara no hatonjini miijitagol, ma ɗum sokkitugol, haray ɗum ɗon fuu, haray on tigi no hatonjini habbagol rapport jannguɓe ɓe, ngal gandal ɓen. Haray ko mi faala hewtinde ɗo, nulaaɗo ko maaki yen accu yewtugol ko en annda. Yen accu wowlugol ko en annda. Yen accu naatugol e faculté ji ma secteur ji ɗi en annda fi mum. Mo kala no haani wonde ka haani wonde ɗon. Wa fi lafdin no e konngol, nulaaɗo maaki, "Inna Allaha lam yada'a da'an," Allah waɗaali nawnaare, "illa wada'a lahu shifa," si wona o waɗana nden nawnaare ɗon kadi lekki. Yo Allah okkor en lekki coronavirus fii en yaltu e o nambara mo wonɗen ɗo, danda en, dandana en ɓeyngureeji meɗen e leyɗe men ɗen. Aw dawa'an ma lekki. illa da'an wahidan, si wona nawnare wotere. Nulaɗo maki ɗo, kala nawnare nde hi'uɗon, ande Allah no waɗani nawnare nde lekki. Ko imma andon lekki kin, ma ronkon andude lekki kin. Imma waɗon recherche ha hiyon lekki kin, ma ronkon wadde recherche, ronkon hiide lekki kin. Kono lekki kin no wooda ko angal janngugol mon ngol waɗa recherche, ko ɗum haɗi hiyon lekki kin. Nulaɗo non maki si wona nawnare wotere nden ɗon nde ala lekki. Ko ɗum ɗo ennete honno? At-taqyid. Sabu nas on hari ko nu ko am. O ɗo waɗi mo inna wondema a takhsis, ma innen ko o hari ko o mutlaq, o waɗa ɗo muqayyad. Bi mana nulaɗo maki nawnare wotere nden ɗon nde ala honno? Lekki. Ko honde woni ɗen? Nulaɗo maki illa da'an wahidan, si wona nawnare wotere. Qalu ya Rasulallah, ma hu? Sahabaɓe maki enen ko honɗum no woni nden hunde ɗon, nde tawata hara nden ɗon kañum ala lekki few, Allah jippinine nde ala lekki. Sabu hari sahabaɓe yiɓe ne'ani nulaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe anduno kadi gandal ko onno ɗaɓɓirte. Enen e jamanu me'en, sa landike ɗo himɓe, ɗo ya gaynu landade, haray himɓe ɓen fof fuɗɗike jabade. Sahabaɓe non kañum hina non ɓe siforno. Hari si nulaɗo landike ɓe hunde, hay si ɓe andi ɓe fankay, fiyo nulaɗo jaabo. Si nulaɗo jaabike tawi ko ɓe andi kon nulaɗo jaabi, haray ko ɓe andi kon ɓurti tabitude. Si na ko ɓe anduno kon nulaɗo jaabi, haray ɓe ɓeydike gandal. Kono enen hande, yimɓe men ɓe no hawji. Yimɓe men ɓe no hawji, mo kala no faala hollude gandal muɗum, mo kala no faala waɗo bayana, mo kala no faala jannude, mo kala no faala hewtude inne ko karini. Sahaba ɓen kadi hari kamɓe, si nulaɗo maaki hunde landike ɓe, ɓe daroto no ɓe inna nulaɗo ko honɗum woni nden hunde. E hoore le, woɓɓe maɓɓe hari no miiji piiji buy ka salaji muɗum, kono ɓe maray ha nulaɗo jaabo, ɓe ndaara si tawi woni ɓe ɓeydoto gandal ka ɓe tentinay ko ɓe andi ko. Nulaɗo maaki, haray ko woni ala lekki ka hoore leydi ɗo wo, alharamu, ko nayewu. A yaataɗo e labtan, ma a yaataɗo e jungo cernojo, o nyawnde haa duuɓi ma ɗin ɗuyto. Abadan. Ɗum ɗon ala. Ko wiyete kon innen nayewu, ko ɗum waɗi hiɗen profitude, hiɗen nafitorde ɗi waɓutuji men, ɗi pina ɗen ka nder suudu ɗo, tawata hara pinuɓe en ɓen, kamɓe kadi wona miijanagol en ko boni, ko wallitagol en. Ko nafitorgol ɗi waɓutuji ɗo, sa woni ha a acci waɓutuji ma ɗin, ɗi yeebike ha a nawi, a wata ɗi récupérude hande kadi. A wata yawde ka médecin jo o walle ha wonta paykun. A wata yawde ka cernojo o walle ha wonta paykun. A yata inne wonde makka ingénieur ɓe ɓen ɓe walla ha wonta paykun. Nulaɗo maaki nawnaje ɗen fop, Allah no jippini lekki majje si wona hunde wotere pet. Ko honɗum woni nden hunde? Ko wi'ete ko nayewu. Nayewu kañum ala lekki, ko hikkata ɗon haray ko mayde. Ete mi andi haray, musidɓe julɓe, wakkilo ɗen nafitoren ɗi waɓutuji men woni balaw no fewndi woni fewndaki, tentini non fewndu ɗo ni kadi wakkilo ɗen nafitoren ɗi waɓutuji men. Inchallah enen en ettoto janngen nde deftere ɗo fof e nder ɗe jonte ɗe wonɗen ka nder suudu ɗo. Chaque 22h30 en janngay e mayre. Ki o arɗo landi o ceernojo ɗo, ceernojo on jaabi nde deftere ɗo. Inchallah enen kadi haray en jannga e mayre, sabu nde ɗen gaynoya nde, en ndaaray tawen en fuu ñawngu jogiɗen ngun hanno ka nder deftere nder ga. No woodi jogiiɓe ñaw mawnintinaare, woɓɓe ko juulata, woɓɓe janngata, woɓɓe hiɗa ko moƴƴi, woɓɓe no sattira, woɓɓe torinoke Allah subhanahu wa ta'ala haa ronki ɓe ala hiide jaabawol, woɓɓe kañum kadi no sattira jiidi, woɓɓe no sattira innen, wondema arsike, woɓɓe no sattira piiji buy. Ceernojo no sifi ka nder deftere ga piiji buy ko honto rewata haa ɗin piiji ɗon change no ma. Hay e hoore kadi na yewtere makko, ko yewtere iwnde ka Alqur'ana e ka makuji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jaka mi andi haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki piiji ɗin fuu haray hino mari lekki si wona nayewu. Qala Tirmidhi, o ceernojo ɗo maaki hadithun sahih, haray ko hadisaji selluɗi. O yiɗo ceernojo on, o jantanike en ɗo hadisaji tati. Hadisa ara non kaka Bukhari o woni, hadisa ɗimmo on kaka Muslim o woni, hadisa tammo on kaka Musnad Imam Ahmad, haray ɗiɗo fof hino selli. Ceerno jon kadi fof ɓeyditi e hoore jaabawol ngol, ɓe maaki, "Dawa'ul ayy as-su'al." Nawnaare majjere, si goɗɗo no majji, si en inni ɗo non goɗɗo no majji, majjere no ɗuuɗi noone. Ko innetee kon ignorance, no mari nooneeji buy. No woodi wonɗo ignorant few, hara o jannga fus. On ɗon ko feere. No woodi jannguɗo e senngo, e waɗi faculté e huunde. Bi maana jannguɗa science e inne wonde ma médecine, ma science sociale, ma science expérimentale, ma ko nandi e ɗin ɗon piiji. Haray hiɗa anndiri ngo senngo ɗo, hiɗa majjiri ngo senngo ɗa. Jaka mi anndi no satti haa ya hi'u goɗɗo hara ma ɗum innen e jamaanu men ala, huɓindiiɗo piiji ɗin fof tawa o majjira hay e nokku. Ɗum ɗon heɓotaako. Mo kala no mari secteur, mo kala no mari baŋŋe, mo kala hino mari e nokkuure ka tawata hara si ɗon wowlaama fii muɗum, himo anndi fii muɗum. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallama, haray ko woni lekki majjere ko honɗum? Ko lanndagol. Na wowlugol dey. Lekki majjere na wowlugol. Jooni non hannde jamaanu men no hulɓini. Sabu woɓɓe on yewtay tun ɓe nanu, "Ah, banni menen men janngaano. Haray ko jannguɓe ɓen woni e waɗu ɗi piiji, banni men janngaano." Goɗɗo mantorta majjere. Ka hoore leydi ɗo goɗɗo mantorta majjere. Ɗe leyɗe ɗe wonɗen ka mun ɗo, ɗe leyɗe ka wonɗen ka mun ɗo. Ko fii honɗum yimɓe ɓen no dogude nokkeeli ɗin fow ara fattoo ga? Ko sabu ganndal ngal, na fii goɗɗum de, porto labaaka ɓuri en, porto sella ɓuri en, porto juuta ɓuri en, porto jogaaki ɓuri en. Wuyi ko enen woni e waalaade hoore jaamanje, e hoore bauxite, e hoore aluminium, e hoore ɗuma jaaman, e hoore kala ko wi'etee jawle, e hoore pétrole, e hoore piiji ɗin fow, ko e hoore majje wonɗen e waalaade Afrik ɗaano. Hara hiɗen maayi ɗon e heege. Ko honɗum addi ɗum ɗon? Ko ganndal. Ganndal woni en teddinaali. Alaa huunde sontunde hakkunde meɗen ɓuri ko wi'etee ganndal. En teddinaa ganndal. Jooni non, inne wondema hay goy inneteeɓe men ɓen, piide misal hannde e jamaanu men, enen ko hombo woni ganndo? Ko wawɗo wowlo. Siɗa waawi wowlo français, anglais, arabe, espagnol, ɗum a woni ganndo. E hoore le, so yehi ka defte en ɗaɓɓiti, porto mantorta ɗo haala. Porto ko mantorto ɗo, ma jooma gannde ɓen ko mantorto, ma Imaamu Bukhari e Muslim e juɓɓe ɓen feƴƴunooɓe, Ibnu Khaldun, Ibnu Sina, ɓen ganndudunooɓe, e Ibnu Rushd, ɓen ganndudunooɓe gannde toowuɗe, Imaamu Nawawi e ɗuma, ɓen ɗon fof ko mantoraynoo ɗum, ko golle. Ko golle. Sa janngi haa a hunjike defte ɗen fop, tawi honɗum? Tawi a moƴƴinta hay huunde. A addaali hay e huunde. Hiɗa mantoro haalaaji ko yimɓe haali. Hiɗa mantoro haala goɗɗo. Hiɗa hayki naamu maaɗa. Hiɗa hayki fii maaɗa. Hiɗa hayki aaka maaɗa. Haray hiɗa mantoro ɗon piiji goo, haray ko ɗum waɗi si en yanñii piiji ɗin fof, en taway hiɗen mankiri buy. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en worɓe yeɗɗuɓe, aray ɓe ɓanta fii meɗen. Sabu wallahi, haray miɗo anndintina jamaa on ɗo, siɗa waawi o ko wiyetee ɗo, innen ordinateur ma, internet ma, innen wonde ma réseaux sociaux ji ɗin, e ko fewndi e muɗum ka ordinateur ji. Sa yi logiciel ji, sa yi logiciel ji waɗaaɗi ka nder ordinateur ji ma, ka nder téléphone ji ma ɗuma, a ŋalɗay. Annday hino woodi ɗaaniiɓe, kono hino woodi kadi wonɓe e ko wiyetee gollude. Hannde, innen wondema ko yowndiri e fii diina kan kadi, kala deftere nde faalaɗaa no ka nder logiciel ji. Affaire ndondi, ko wiyetee kon ndondi, si goɗɗo maayi jawdi ndi no senndirtee ɗuma. Ɓaawo ɗo hari a janngay ɗum ko ganndal mettungal fii ɗuma. Jooni logiciel ji no moƴƴinaa, waɗa kan ɗum ka Play Store. A jippinay, si goɗɗo maayi, si ɗa faala anndude jawdi ndin no senndirtee non, a tappay tun ɗum ɗon hollete ka diina, ko honno senndirtee dans quelques secondes. Ɗum ɗon ko holli ko wondema ko ɗuɗɗinɗen haala wo, ko ɗuɗɗinɗen haala. Si haala kan jokko, golle iwtiraali ɓaawo haala kan, haray en siwaa sottinde. Nulaaɗo maaki, haray ko ɗo mi faala pointude. Nulaaɗo maaki lekki majjere ko honɗum? Ko lanndagol. Si goɗɗum muusi lan ɗo, tawi lan majja ko honɗum muusimmi ɗo? Ko mi yaw ka docteur ɓe ɓen, mi lanndoo ɓe. Ɗum ɗo no muusude lan, ɓe yeetoo lan. Si tawi kadi woni ɗum ɗo no hifimmi, ene no dagi ka dagaaki, ilan haa julɗo no haani waɗde ka haana waɗde. Na en jowɗo tun ka haqqilla min na mi waɗay. Ko mi yaw mi lanndoo ceernooɓe ɓen, ene ɗum ɗo heɓii lan, ko honɗum diina kan wi'i. Ko non woniri kadi si mi faalaama darnude suudu, maa mi faalaama darnude huunde, lan haani lanndoyaade ingénieur ɓe ɓen, ko honno darnirte ene darnoowo e nde nokkuure ɗo, ko honto fenêtre doit fewtude, ko honto laawol ngol doit fewtude, ko honto ɗum doit fewtude. Na yo min, min ko ɗo mi faala douche on yo wonu, min ko ɗo mi faala fenêtre on yo ikkor, min ko ɗo no, ɗum non fof haray no holli anngal ɓenndugol, no holli wondema ina yimɓe faamuɓe. Anndi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama waɗanii en ɗo pidal moolanaangal, kala jokkuɗo ngal on tigi sonjotaako. Ko ɗum woni ɗum non? Lekki majjere ko lanndagol. Piiji ɗin fow, mo kala lanndoɗaa kadi e secteur ka anndiri ɗon. Lekki majjere ko ɗum, ko lanndagol. Si yehi ka commune ɗo, a lanndike ɓe fii piiji goo, ɓe innay kamɓe ɓe anndaa fii muɗum, yaw lanndoɗaa e innen e oto bureau. Leyɗe Porto ɗo, sa yehi e oɗa bureau, a lanndike ɓe, hay si ɓe anndi si na golle maɓɓe, ɓe ɗumannotaako. Haray hiɗen duwa janngude e piiji maɓɓe moƴƴi wonɗi gaa ɗin, fii en nafitor. Sabu haray ko fii on ɗum lan piide misal e gaa. Sabu julɓe anndiranooɓe golle ɗen ɗuma, hannde leyɗe julɓe ɓen bus hikkinoke ɓaawo, kono si en hiltike duuɓi feƴƴunooɗi, hari ko julɓe ɓen piyetee misal e teddingol sariya, e wakkilagol, e gollugol. E yiɗo, e Ceerno Jon non ɓay ana Nulaaɗo maaki wondema lekki nawnaare ko lanndagol, Ceerno Jon non no firtande en o maaku Nulaaɗo ɗo, ɓe maaki, "Wa hadha ya'ummu adwa al-qalbi war-ruhi wal-badani wa awdiyatiha. Wa qad ja'ala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama al-jahla da'an wa ja'ala dawa'ahu su'al al-ulama." Nulaaɗo sallallahu, haray Ceerno Jon ɓe maaki, maakugol Nulaaɗo wondema e lekki majjere, lekki ignorance, ko lanndagol annduɓe ɓen. Ceerno Jon inni ɗum ɗo naafii dey ko fii lekki ɓanndu tun. Hara ko sa nawni ka ɓanndu, yaa lanndoɗaa docteur ɓe ɓen. Ceerno Jon inni yewtere nden no yaaji ɓuri ɗum. Ɗum ɗo no mofti lekki ɓernde, lekki ruuhu, lekki ɓanndu e lekkele muɗum. Ko ɗum woni wa hadha ya'ummu, ɗum no mofti, ma no mofta, adwa al-qalb, lekki ɓernde, war ruh, e ruuhu on, wal badani, e ɓanndu ndu, wa adwiyatiha, e lekki muɗum. Seki ko Nulaaɗo maaki ɗo, majjuɗo yo lanndo, ɗum ɗo wonaa ɓanndu fii ɓanndu ndun tun. Siɗa mari problème ɓernde, ko ɗum faandinde ɗo problème ɓernde? Siɗa jogii miijooji bonɗi, ɗa duwa lanndaade annduɓe ɓen ko honno mi gerdirta haa mi seeda e ɗi miijooji bonɗi. Siɗa mari aqiida bonɗo, bi maana ɗa fiɓori hoolagol mbire, mbile, hoolagol ndure, a yahay karmo ko baatine, a yahay ɗuma. Ɗa haani yawde lanndo annduɓe ɓen ɓe itta nden nawnaare e maaɗa. Siɗa mari problème a juulata, a hiɗa ka juulete, a hiɗa fii Allah ka wowlete, anndu hiɗa mari problème. Haray ɗa haani yawde lanndo annduɓe ɗum ɗon ɓen fii yo, fii ya faamu. Ko non woniri secteur be ma faculté be faculté, sa annda ko a yaw lanndoɗa. Si ko yowondiri fii ɓanndu ma ndun, si ko yowondiri fii ruuhu ma on, si ko yowondiri fii ɓernde ma nden, si ko ko yowondiri fii diina ma kan, si ko ko yowondiri fii ɓeynguure ma nden, kala ko woni ka hoore leydi ɗo ko jiɓu ma, ta innu an ko haqqille ma ɗen rewata, huutora, tawata hara a annda ko a yaw lanndoɗa annduɓe ɓen. Allah ko ɗum inni, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Haray non, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si e nder maaku maɓɓe on ɗo, ɓe holli en wondema majjere ko nawnaare. Haray hiɗe mari a ceernoojo yewtuɗo yewtere labaande. Ɓe maaki honɗum? Ɓe maaki alaa ko woni gaño neɗɗo ka hoore leydi ɗo hewti ko wi'etee majjere. Majjere, goɗɗo so o majji, o majji, anndu honɗum? Anndu heɓi ko wi'etee nawnaare, ko wi'etee kon l'ignorance. L'ignorance noon no mari catégorie ji nayi. Eti ceerno ɓen inni ko innetee kon ignorance no mari catégorie ji nayi. No woodi mo annda, no anndi annda. O annda, himo anndi o annda. Oɗo ɓe inni jannemo fi ittugol majjere nden e makko. No woodi annduɗo, kono on tigi annda no anndi. Himo anndi, kono o annda himo anndi. Ɓe inni oɗo anndintinemo fi yo majjere nden iw e makko. Anndintinemo. Hiɗa mari annduɗo no anndi no anndi. Annduɗo no anndi no anndi. Oɗo ɓe inni iwtire ɓaawo makko, o anndina on sabu ko ganndo. Ɗen mari non innen nayaɓo on, ko hombo woni on non? Enen inni arano on, himo anndi, himo anndi, himo anndi. Ɗiɗi, o annda, himo anndi, o annda. Tati, himo anndi, kono o annda, himo anndi. Oɗo ɓe inni annditino. Ɓeeɗo tato kala, ɓe alaa problème ji heewɗi. Goɗɗo so annda, himo anndi, o annda, oɗo alaa problème. Oɗo ɓe inni janne mo. Goɗɗo himo anndi, kono o annda, himo anndi, oɗo anndintine mo. Oɗo kadi alaa problème. E neɗɗo annduɗo, himo anndi, himo anndi, oɗo kadi ɓe inni ɓatte mo, o anndina on. Kono nayaɓo on woni wondotaako. Annda, annda, annda. Annda, annda kadi, annda. Oɗo ɓe inni on non. Pottine mo takko moɗon. Ko lorra tun o wondi e mum. Musidɓe julɓe, ndaren communauté men on, ko no ɓuri ɗuɗo. Min mi wola fi médecine, mi wola fi politique, mi wola fi ɗum ɗo, mi wola fi ɗum ɗo, mi wola fi ɗum ɗo, mi wola fi ɗum ɗo. Sa landi kelan fi gandal mum ngal, fus ko mi andi, mi anda. Ko mbeleɗe moni e haalirde. Ndare ko fewndi ka Facebook meɗen. Fo woni politicien, yennindiro mo kala, yenna oya. Holno? Piiji ɗin ala e yarde ore gandal. Haray anda, anda, anda ko nambara. Anda, anda, anda ko on ɗon nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallama, "Al jahlu da." Majjere ko honɗum? Ko nawnaare. Wa ja'ala dawa'ahu, nulaaɗo waɗi nyawndugol majjere nden, ɓe maaki honɗum? Su'alal ulama, ko yawgol lando ceerno ɓen. Ey ni ceerno ɓen ɗo ko ɗum faandi? Faandaaki ɗo ceerno ɓe diina tun de. Ça dépend ko ɗum faalaɗa landade. Si ko médecine ko a lando docteur ɓe ɓen, si ko ɗum ɗa ya mo kala landoɗa e secteur mum on fiya heɓu illen wondema e ɗuma nafoore nden. E haray ala lannitoɗen o ɗo hadisa, toujours ko fi jabagol, ko fi nde deftere ɗo, o arɗo, o landi ɗo. Ceerno jon kadi addani en hadisa nayaɓo. Ɓe maaki, rawa Abu Dawud fi sunanihi min hadithi Jabir ibn Abdillahi qal, "خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه ثم احتلم. فسأل أصحابه فقال: هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ قالوا: ما نجد لك رخصة، فأنت تقدر على الماء، فاغتسل فمات. فلما قدمنا على رسول الله أخبر بذلك، فقال: قتلوه، قتلهم الله. ألا سألوا إذا لم يعلموا؟ فإنما شفاء العي السؤال، إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصر أو يعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده." Musidɓe julɓe, oɗo haditha kadi ko se e inne wonde makko Abu Dawud fillimo ka, e inne ka deftere muɗum. O itti hadith on e jungo sahabajo nen e Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu. Ndaren o qissa ɗo, o qissa ɗo no résumi, no raɓɓinɗini ko wonɗen e yewtude kon fop. Ndaren o problème ɗo ko problème yanuɗo fewndo nulaaɗo wuruno. Nulaaɗo immini woɓɓe e nokku e mission. Ɓay ɓe nulaaɗo immini ɓe, e nder kamɓe imbina ɓen, tawi ko ɓe groupe, ɓe yehi. Gooto e maɓɓe ton hoyɗiti, o waali, o hoyɗi, mo hiida e sonnaajo, ndiyan yalti e makko. Iɗen anndi non, mo janaba heɓi ko ɗum haani, ɗuma, wadde, ko lootagol. Kono tawi e nder ɗum ɗon, adoyo hoyɗitaade, hari o yani e nder ko ɓe nula kon, o yani hoore makko nden fusi, hoore makko nden fecci, hoore makko nden fecci ƴiiƴan no yaltude. Woni non jemma, o waali, o ɗaani, o hoyɗiti. Bi maana o hoyɗi mo waɗa rapport sexuel. Weeti bimbi tun, o landi ɓe o wondi ɓen. O inni, "A, haray hoore an nden fusi ƴiiƴan no yaltude, jooni no lan haani lootaade janaba. Ko honno mi gerdata?" Ndaaren ɗo ukkondirgol e yimɓe majjuɓe ɓen, ko honɗum woni lorra maɓɓe. Goɗɗo si tawi woni o annda fii huunde, o inni o wowlay fii huunde, wallahi o artinanta en nafa, ko lorra tun o artinanta communauté on. Ndaaren de, oya waali hoyɗiti e hoore barme ko o barmi kon ka hoore, o hoyɗiti wondema mo hiida e sonnaajo maniyu yalti e makko, ndiyan yalti e makko, tawi mo duwa no lootaade. O lanndii ɓe o wondi ɓen, ene ko honno mi gerdata, ene mi loototo janaba ɓeyni, o inni ene diina kan alanaa lan possibilité ton hara mi lootaake, hara mi ɓuɓɓinaali o barmi am, sabu miɗo sonji. Diina kan alanaa lan neweende tawata hara mi loototaako. Ɓeya ɓe o wondi ɓen inni, no diina kan ko en inni ko lootagol. Ko bee lootoɗaa. Parce que ndiyan no woodi. Parce que ko si ndiyan alaano, si taamoɗaa. Jooni non ndiyan hino woodi, ko bee lootoɗaa. E hoore barme on. Oya ƴetti ndiyan ɗan, o looti tun, ɗum woni sabu o maayi. Ndaare musiɓɓe julɓe, o jaabagol ko annda ko honɗum woni tallan lakke mum. Si ko njelo, ko njelo innata ɗo, "Ɗettu ɗum ɗo yara, ɗettu ɗum ɗo yara ñawndete, ma kii nasi ɗo, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo," on tigi yara tun, reendu dogina on tigi ñallal ngal fop. Sabu kon ko o woodi ɗon, piihun kon annda fii muɗum. Ma ko njelo inni fewtinirga fenêtre ji ɗin, fewtinirga ɗuma, hara e ndeɗa darna. Fewtina fenêtre ji ɗin nokku goo ka tawata henndu ndun hifata. Ma ɗum innen honɗum, luuri ko woni ka quartier kon fof hara ko ɗon a naatata. Musiɓɓe julɓe, accee fine. Ndaaren fewndo ɗo ni ka télévision ko ɓe woni on e hollude. Journaliste ɓe ɓen aray ɓe wola fii nde nawnaare. Docteur ɓe ɓen no sifaade, journaliste ɓen ko hasi kon si ɓe ari ka plateau, iɓe yewtude, koko docteur ɓe ɓen woni e wowlude kon faydi ɓe ɓurata appuyude, parce que ko ɓen ɗon janngi ganndal fii médecine. Kono enen si huunde yani, si huunde yani, mo kala no mari parti mum o anndi, annda, fop wowlay. Hay gooto accanta oya. Jannguɓe politique ɓen enen accantaaɓe, jannguɓe diina kan ɓen enen accantaaɓe, jannguɓe fii médecine ɓen, winndoowo nasi no ɓurani yimɓe ɓen, jannguɗo médecine duuɓi duuɓi haa yalti, jannguɗo médecine no waawi ɗo inno goɗɗo ta ñaamo o ñaameteeɗo, ta ñaamo o ñaameteeɗo, winndoowo nasi ɗa, jonna mo inna sa yari kii ɗo, aray ki ñawndete ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo tawata hara hiɗen hooli winndoowo nasi e kataba on ɓuri jannguɗo fii médecine on. Kala ka hiiɗa e ɗum e nder leydi, anndu ɓen yimɓe ɗon ɓe ɓennda few. Anndu ko e leydi majjuɓe. Ka tawata hara mo jannga no waawi fewjude hoore jannguɓe ɓen. Konngol mo jannga no teddi ɓuri jannguɓe ɓen. Hara hiɗen torii jamaa on yo ɓe finu. E ɓe jaɓu goɗɗo fijira haqqille maɓɓe ɗe Allah teddiniri ɓen. Ndaaren oo ɗoo, o maayi sabu ko ɓe mo ukkondiri e yimɓe ɓe annda. Ɓe inni bee o looto lonngal e hoore barme makko on, o ɓuɓɓini barme on, ɗum woni sabu. Ɓa jooni non, ɓay non ɓe arti ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, oya maayi, ɓe hewtiti tun, ɓe hewtiti tun, ɓe yehi ɓe sifani Nulaaɗo. Ɓe inni men yaaduno kaari e kaari. Ɓay men yehi, janaaba heɓi mo, men inni yo looto. Kono ado yo lootaade, o lanndino men si tawi woni possibilité goo alaa, laawol goo alaa ka tawata hara sariya on no newnani mo hara yo taamo. Men inni mo sellanaa mo taamagol parce que ndiyan no woodi. O looti tun, ɗum woni sabu o maayi. Nulaaɗo, ndaare ko Nulaaɗo muni. Nulaaɗo muni. Sabu ɓe itti wonki, ɓe woni sabu ittugol wonki e hoore majjere maɓɓe. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Qataluuh." Nulaaɗo maaki ɓe warii mo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waru on onon kadi. Kono ɗo Nulaaɗo faandaaki yo Allah waru ɓe, hara ko warugol ɓe faandi. Ko ɓe faandi ɗo ko on waɗi huunde nde mawnunde. Hakke ko nde mawni, yo Allah onon kadi waru on. Seke ka tiiɗingol murandu. Ina fi aray, ana Nulaaɗo ko faandi kadi ko yo Allah waru ɓeya. Ko ɓe faandi ɗo, ko wondema hakke ko waɗuɗon ko tiiɗi kon, onon kadi ɗon mériti. Ɗon mériti wareede sabu ko jaabiɗon ɗo kon, kon anndaa kon. Nulaaɗo maaki wondema o neɗɗo mo warɗon ɗo, yoniino mo tun si o hoyɗitike, tawi himo barmi, yo aru honɗum, yo aru nun o looto haa ka o barmi ɗon, o monda linsere, o fitta ka o barmi ɗon, hara o ɓuɓɓinaali barme on. Ko ɗum ɗon pet o haanunoo waɗude. onon non won ɗon sabu makko. Yeeten ɗo, musiɓɓe julɓe, ko njelo woni hen e yeetaade fii politique ɗo hara ɓe annda fii mum. Ko njelo woni e ukkaade fii médecine, poco pacanno hara annda fii mum. Yeetelan ko njelo woni e poco pacannaade e ka diina, hara annda fii mum. Yeetelan ko njelo woni e poco pacannaade fii e innen e wondema agriculture, fii ko wiyetee remuruuji e ɗuma. Aawu ɗum ɗo, ta aawu ɗum ɗo, hibbu ɗum ɗo, ta hibbu ɗum ɗo, hara ɓe annda fii mum. Yeetelan ko njelo tawata hara no ukki tun no yarna himɓe lekkeele e dose, annda dose mum ko ni maana ni, no dogina deydi himɓe, hara ɓe annda fii mum. Yeetelan ko njelo ukki ɗo no inna sa hujji kalconal ɗo, ñiire ma nden hiɓe waawi nde itto hara muusaali, ɓe naade e oto on ɗon, ɓe ɗetta marto, ɓe tappa ton haa yona. Ɗum ɗo fop ko masiibo majjere, masiibo anngal jogitagol ngal ɗenngal. Ko a annda kon fii muɗum, ko ta wolu. "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Allah inni ta wolu ko a annda kon fii mum. Yewtu haa ka annduɗaa ɗum fii muɗum, ko heddi kon jentoɗaa annduɓe ɓen. Jentoɗaa annduɓe on faculté on, annduɓe on secteur ɗon. Haray en hi'i wondema on neɗɗo ɗo, ko honno ɓe wariri mo sabu majjere maɓɓe nden. Enen kadi wallahi buyno warude en e konnguli maɓɓe ɗin. Busno warude en. Ngal teddungal ngal mawɓe men yangani haa heɓuɗen e nder leydi men ndin. Woɓɓe no jooɗii no liɓude ɗum, no saaƴinde ngal teddungal ɗon e fii ngurdawel aduna. Ngal teddungal ngal mawɓe men yangi haa naadi gandal ka meɗen Fuuta Jaloo, tawata hara on sous-région ɗon fop hari ara e Fuuta janga. Ɓe wattitiri ɗum non jangugol naamu naamu. Ɓe hayki ko nafata kon, ɓe watti jangugol naamu naamu, ɓe mulini ko wiyetee gandal. Hara kadi ko kamɓe ardi en, hiɓe wolde fii diina, hiɓe wolde fii piiji, tawata hara hay deftere wootere alaa nde ɓe waawi. Yeetee lan ko njelo kadi falli en ɗo e nokkeeli buy, sa yurnitoyke ton ndaara tawa ko intérêt personnel ɓe woni e huutorgol jamaa on fii kamɓe yo ɓe nafitor. Haray mi waata naatude e piiji ɗin fuu, kono musiɓɓe julɓe, wakkiloɗen, teddinen gandal, jangen. Si min ni ɗo non gandal, na gandal diina to mi faandi, hiɗen hatonjini e facultéji ɗin fop. Ɗen hatonjini e ingénieur ɓe, ɗen hatonjini e police, ɗen hatonjini e baylooɓe, ɗen hatonjini e maabooɓe, ɗen hatonjini e kala ko tawata leydi no hatonjini, kono accen mumugol piiji ɗin e hoore fenaande. Accen nodditorgol e huunde, hara hiɗen anndi nden huunde nde wonɗen e nodditorde muɗum, e muɗum e wonda e mayre. Accen ɗum, accen nodditorgol e huunde, ndetta huunde mi takka e an, hara min tigi hilan anndi nden huunde nde mi takki e an ɗon, mi wonda e mayre. Mi cuɗa. Haray ɗum ɗon wata en nafude. O yi oɗo ko sabu, ko ɓe ɗo wowli, ko ɗum ɗon woni sabu ittugol wonki makko kin. Jooni non no woodi wonɓe sabu ittugol wonkiiji bus, tawata hara ko e hoore majjere ɓe ittiri ɗin wonkiiji. No woodi woɓɓe e hoore majjere ɓe ukki leyɗe maɓɓe ɗen fof e nder gereeji. E nder gereeji, no woodi gereeji waɗaaɗi ka hoore leydi ɗo. Ko gooto deesidi waɗa e gere e hoore majjere, piiraa ɗon haa annalan fof piiri. Wonkiiji sorta haa tawata hara sa yurnitoyke, a taway ko gooto, ɗiɗo tun ndaari analyse ka hoore inni piirete, piira. Na ɗuma étude ji waɗaaka fii ɗin piiji ɗon. Haray ngol bindol ɗo ko ɗum o hadis ɗon hulɓini, ko holli en ko wondema mo kala ko yo hattu ka anndi ɗon. Jooni non mi jannga hadis on ko ɗo woni atteten. E mi janngira mo doy doy fii jogiiɓe deftere nden. Hara hiɗen anndintina ɓe jogaaki deftere nden fof, haray no waawi lan noddude ka WhatsApp maa ka Imo, ina waawi ɓe nde naɓande. Mi janngira mo doy. خرجنا في سفر، فروى أبو داود في سننه من حديث جابر بن عبد الله قال: خرجنا في سفر. Seydina Jabir ibn Abdillahi ɓe maaki, min yaltuno e hoore safaari, e hoore laawol. فأصاب رجلا منا حجر, hayre heɓi gorko jiyaaɗo e amen, sike hayre tappi goɗɗo e amen. فشجه في رأسه, nde barmini mo ka hoore. ثم احتلم, ɓay ɗum non feƴƴi, o hoyɗiti. فسأل أصحابه فقال, o lanndi ɓe o wondunoo, ɓe wondi ɓe makko ɓe ngoyni. "Hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum?" Ene on heɓanay lan neweende fii taamagol, ene on newnanay lan mi taamo, ene diina kan no newnanin mi taamagol hara mi ɓuɓɓinaali o barmi an ɗo? Qalu, ɓe o wonduno ɓe njaabi, "Ma najidu laka rukhsa," min hi'anaali ma ɗum ɗon ñaawoore, min hi'anaali ma, sariya on newnanaali ma ɗum ɗon, min annda haray ko ɓe inni ɗo, haray sariya on newnanaama, min hi'anaali ma ɗum ɗo neweende. "Wa anta taqdiru ala al ma," hiɗa waawi salligagol, hiɗa waawi heɓo ndiyam, hiɗa waawi salligagol, menen men, diina kan newnanaama salligagol. Ɓe jaabi ɗum oya. Faghtasala, oya luuti. Fa mata, ɗum woni sabu o maayi. Falamma qadimna ila rasulillah, ɓay nun woni ɓe hooti ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ukhbira bi dhalika, Nulaaɗo yeeta o histoire feƴƴuɗo ka laawol, ɓe Nulaaɗo imminno, haray ɓe ɗo ɓe yawno nokkel kaari, kaari hoyɗiti, tawi hoore makko nde no fusi, menen men ini be o looto, hina yo taamo, o ɗo, o ɗumanni tun, o maayi. Nulaaɗo yeeta ɗum. Fa qala, Nulaaɗo jaabi, "Qataluhu," ɓe wariimo. "Qatalahumullah," yo Allah on waruɓe. E ni ɗo ko faanda, ko faandi Nulaaɗo du'aaki yo Allah waruɓe ɗo. Ko faandi ɗo ko wondema ko waɗuɗon kon no hulɓini haa ɗo meriti wareede onon kadi. "Ala sa'alu," yarli ko ɓurno moƴƴude, koye ɓe lando nun, "idha lam ya'lamu," si tawi woni ɓe anda, ko ɓurno moƴƴude, yarli ko ɓurno moƴƴande ɓe, koye ɓe lando nun si tawi woni ɓe anda. "Wa innama shifa'ul 'ayy," haray ko woni lekki majjere, "as-su'alu," ko landagol. Lekki majjere ko nun, wona ɗetto comprimé, wona wowlugol, wona mantagol, wona mawnintinagol, landagol. Ko ya lando, ko ya lando. Hay gooto heɓaaka tawi no andi. Hay gooto heɓaaka tawi no andi. "Innama yakfihi," ha anduno pellet yonino mo. Ha, Nulaaɗo maaki yonino mo on neɗɗo mo warɗon ɗo, "an yatayammama," nde o taamotono, "wa ya'sira," o haɓɓa, "aw ya'siba," fof ko gootum, ma o haɓɓa, "ala jurhihi," o taara, o taara ka barme makko, "thumma yamsahu alayha," o mawla, o mawla e hoore ka o haɓɓi ɗon. Ko ɗum Nulaaɗo maaki, ɗum ɗon yonino mo. "Wa yaghsilu sa'ira jasadihi," o loota ɓandu makko heddiindu ndun. Nulaaɗo maaki ko o duwano waɗude, ko yo haɓɓu ka barme ka o wanno ɗon, nde mo salli goo haa gasa o mawla linsere nde o, ko yo taaru nun, ko yo taaru nun, o molla ka hoore ka barme ɗon, o salli goo haa so hewti ka hoore, o mawla ɗon hara o ɓuɓɓinaali, ko ɗum ɗon haanuno, o haanuno waɗude. Kono sabu jokkondirgol e yimɓe majju ɓen, ɓe majjini mo, ɗum woni sabu makko, yo Allah dandu en majjere. Fa akhbara, Nulaaɗo on tuma maaki, holliti, "annal jahla," pellet no majjere, "da'un," ko nawnaare. "Wa anna shifa'ahu," pellet lekki majjere, "as-su'alu," ko landagol. As-su'alu ko landagol. Haray, musiɓɓe julɓe, ko ɗo wonɗen e hattude. Haray non, inchallah, en jangiɗo hadisaji nayi. Ɗiɗo fof ko pointi, ko honɗum, ko hunde wotere, ko wondema ko en lando ko en anda kon. Ko hombo kadi a landeten, mo kala kadi ko en lando e ɗuma spécialité makko on landoɗa. Haray kadi janguɗo diina on, ko ɗum woni rôle makko. Kanko himo wawi jaabade question ji médecine, question ji ko, science ji ɗin fof. Kono non ɗo yo lando, ɗo yo janguɗo diina on jaabo, mo haani d'abord hendade rapport ji ɓeya ɗin, ɓe sifanomo ko honno woni e feƴƴirde fof, si ko ñawndigu, si ko darnugol, si ko aawugol, si ko fii ngeygu, o sifane haa laaɓa pos, so jaabo. Na jaabagol tun hara annda ko honno woni e feƴƴirde. Haray, musiɓɓe julɓe, janngo darsu men on ko kon ɗum. E yiɗo Nulaaɗo maaki ɗo lekki arani kin ko on ɗum. Sabu e inninde deftere ɗo, o aru, o landi, imo heɓi masibo, imo heɓi bakkatu, imo heɓi nawnaare, yo himo faala lekki muɗum. Nulaaɗo maaki lekki arani kin ko on ɗum, ko landagol sa annda. Lekki ɗimmi kin ko on ɗum, inchallah, ko ɗum ɗon janngeten janngo. Nulaaɗo, inchallah, e nde deftere ɗo, Ceerno Jon no mooɓi lekkeele bus, nde ɗen gayna nde deftere ɗo, hara enen wonuɓe e siifude nde ɗo nden fof, en heɓi lekki nawnaaje men ɗen, en ñawnday ɗo hoore men e hoore gundo. En ñawnday ɗo hoore men on e hoore gundo. Haray ko ɗum waɗi, hannde ko jannguɗen ɗo, lekki arani kin Ceerno Jon inni ko landagol, o addani en hadisaaji nayi, ɗin hadisaaji ɗon kañum kadi fof ko tindinɗi wondema ko annda kon ya lando. Haray ka timmintingol fayida on, janngo inchallah en janngay lekki ɗimmiki, ko ɗum goɗɗo haani ñawndoraade, sabu en ni deftere nden, ko deftere winndande fii ñawndugol o arɗo, a lanndi ceernoojo on ɗo, Ibnul Qayyim, rahimahullah. Haray ko mi faala anndinde, en jantike ɗo hadisaaji nayi. Hadisaaji tati ɗin fof haray hino selli, oya ka ka Bukhari, oya ka ka Muslim, oya ka ka innen, ɗuma Musnad Imam Ahmad. Hadisa nayaɓo on, on non ka ka Abi Dawud. O ɗo hadis, ha ittande ma kharajna fi safarin, ha ɗo, "Qataluhu qatalahumullah, ala sa'alu idha lam ya'lamu." Ha ɗo, ko hadithun hasan, haray ha ɗo, hadis on hino selli, ceerno ɓen fof no fotti, ha ka jannguɗen ɗo. Fa qala, "Qataluhu qatalahumullah, ala sa'alu idha lam ya'lamu." Sabu ko hadisaaji ɗiɗi hiɓɓindira ɗo. E o hadisa nayaɓo mo jannguɗen ɗo, ko hadisa Seydina Jabir ibn Abdillah. Ko hadisaaji ɗiɗi ukkindira. Oya hadisa no selli, oya tukullima fi, bi maana haray ceernoɓe no woli e makko, on ɗon ko lo'uɗo seeɗa, kono lo'ugol ngol o jaɓira sabu himo mari turuq mutaaddida, haray himo filla nokkiili buy, haray ceernojo on hawtiti hadisaaji ɗin ɗiɗi kala, tokkindiri ka timmingol, ɓay haray no woodi muutiɓe seeɗa wonɓe en, ndaarude, haray ɓangine ɗum non. Ittande ma, fa qala qataluhu, qatalahumullah ala sa'alu idha lam ya'lamu, ha ɗon hadis on no selli. Innugol no, "Fa innama shifa'ul ayyi su'al, innama kana yakfihi an yatayammama wa ya'sira aw ya'siba ala jurhihi khirqatan thumma yamsaha alayha wa yaghsilu sa'ira jasadi." Ɗo ko hadis go. Oɗo ko daif. Oɗo no, la lo'i. Kono haray himo mari turuku mutaaddida. Haray hiɗen andi hadis si woni lo'uɗo himo mari turuku mutaaddida. Tawti kañum kadi, tawti wondema asli makko on no tabiti. Haray ceernoɓe no wawi mo gollitirgol. Musidɓe julɓe, haray janngo en hiidi kadi, en inni wondema o darsu ɗo bimbi midi 30, hiɗen mari janngugol hadisa gooto. Innen 15h30, hiɗen mari darsu mo waɗeten fi culture générale. Vers 22h30, inchallah, en janngay nde deftere ɗo. Ɓe jogaaki nde ɓen fuu, kañum kadi no waawi lan contactude ka réseaux sociaux, ka WhatsApp, ma ka Imo, mi naɓanay ɓe nde, ɓe waawi fontude jannga nde. Faandoore sincugol ɗi darsuuji tati ɗo par jour ko honno? Ko fii en waawu nafitorgol ɗi wagutuuji ɗi wonɗen ɗo ka suudu. Allah lannditoyta en fii ɗi wagutuuji. "Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im." Allah kadi no gasa ko jarribori en nde nawnaare ko mo kala yo hilto ɗaɓɓita liña hoore muɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin alhaali men. Mo kala yo liñu hoore muɗum. Seydina Umar ko maaki, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wa zinu awzanakum qabla an tuzanu." Seydina Umar maaki, mo kala yo peesu golle mum ɗen ɗo e ɗe peeseede yawmal qiyamati. Mo kala yo hasibu hoore muɗum ɗo yo hasibeede yawmal qiyamati. Musidɓe julɓe, mo kala yo dartu hoore mum. "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah waylata situation himɓe ha si wona ha ɓe wayla hoore maɓɓe. Himɓe si ɓe wayli tun hoore maɓɓe, haray ɓe acciti ko Allah faala kon, ɓe jokkoyi piiji gono ton, Allah subhanahu wa ta'ala addanay ɓe message ji. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en ko faala ɗen. En yetti kadi Allah subhanahu wa ta'ala, en jarni mawɓe men ɓen, ɓe ne'irɓe en hoore diina, ɓe ne'irɓe en hoore diina. Haray ko joni wonɗen e hiide himɓe no yennindira, no yewta yewtereji fof. Si wona ɗum en fof hiɗen andi, hay so on tigi mutaki ka diina, kono no ne'a needi diina. Eɗen andi hay so on tigi mutaki, kono no ne'a on no needi diina. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah darano en, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu kala toñowo en, waɗa en aaden nafowo, yo Allah fewnu ɓiɓɓe leydi men ndin, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en lanɗo moƴƴo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en lanɗo moƴƴo, ñiiɓinowo nundal hakkundeji meɗen, wonowo sabu ɓiɓɓe leydi ndin fof wona hunde wotere, wona kadi nene goto, baba goto, wona kadi sabu hotugol yimɓe ɓen ka meɗen, golla ton kañum kadi wuura ton. Haray kadi faalaɓe wontirde ga ɓen kadi e faalaɓe hotude ɓen fof, yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin yaadu ndu ma moƴƴina wonunde nden. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittu fiira e nde nawnare, yo Allah dandu en nawnare nden, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɗannin o nde nawnare, yo Allah dandu en nde, danda bone ko woni e yiilade hakkunde leydi e kammu. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men feƴƴiɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, wuuruɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala pooɗu balɗe maɓɓe ɗen. Enen kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala moɓindir en, enen e ɓeyngureji men ni ka aljannatal firdaus. Haray musidɓe julɓe, nde deftere ɗo, en continue janngugol nde. Haray en janngi hannde lekki wowti ko goɗɗo hari landi ceernojo maketeɗo Ibnu Qayyim Sirienjo, ko lolluɗo anndaɗo ceernojo tedduɗo, ceernojo andiraɗo gandal, ceernojo andiraɗo kulol Allah. Haray himo jaabade en ɗe nawnaje ɗo, inchallah. Ɗo yo ɗe jonte ɗo feƴƴu, haray en janngi nawnaje buy. Mo kala e meɗen ñawnday hoore muɗum, ko tawata hara o yewtay ga piiji, tawata hara a miijotako men hiɗa wondi e ɗen nawnaje ɗon, o jonne lekki muɗum kadi. Haray ko min Mouhammad Alpha, hilan tori du'awu, ɓe torani julɓe ɓen fof du'awuji. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en ka wonɗen ga, moƴƴinana en kadi ka meɗen, moƴƴinana en kadi ka fokkutuɗen ɗon yawmal qiyama. Haray ɗan hatta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.